Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ikhwatal a'izza, assalamun salimun la laghwa fihi wa la ta'thim. Isghi ilayya jayyidan li unabbi'aka ma qalahu ba'dun min as-salihin. Wahidun min as-salihin yaqulu: ajibtu min shakhsin tu'iduhu rajulun aw khafa min shay'in wa huwa ya'lamu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Wa huwa yasma'u Allahu tabaraka wa ta'ala yaqulu fi muhkami tanzili: hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su. Wa ahadun nazala bihi ghammun wa huwa ya'lamu la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Wa huwa ya'lamu Allahu tabaraka wa ta'ala min haythu yaqul: fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham. Wa ahadun tu'adu bil qatli wa huwa ya'lamu wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Wa huwa yasma'u Allahu tabaraka wa ta'ala yaqul: fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'al adhab. Musidɗo am tedduɗo, hetto mi paama. Gooto e moƴƴuɓe men yewtuɓe o wi: min mboɗa haawa neɗɗo mo ngannduɗaa, gorko hono makko ina hulɓina mo, ina sappanoo mo, walla won ko o hulite, omo anndi ɗo Allah wino: hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Omo nana Allah ina wiya e deftere mum nde, nde ɓe mbiya: hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, Allah wi: fanqalabu bi ni'matin. Ɓe nduttondi caggal nde ɓe kaali ngol ɗo konngol e neema e ɓural gummingal Allah, hay caɗeele goote keɓaali. O wi: mi haawaama goɗɗo mo ngannduɗaa, caɗeele aduna e sunooji aduna ina jippe makko, te tawa kanko omo anndi la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Omo nana Allah tabaraka wa ta'ala wi on saanga: fastajabna lahu. Nde Yunus ibn Matta a haali ngol ɗo konngol, Allah wi: njaabi mo mi te, wa najjaynahu min al-gham, ndandu mo mi e denndaangal suno mo wonno. O wi kadi: mbiɗa haawa goɗɗo mo ngannduɗaa omo fodane, omo sappane ko jogorɗo wareede. Te omo anndi ɗo Allah wino: wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Min mi jebbili feekuuji am fof e Allah, mi boyli feekuuji am fof e Allah. Allah woni jiyoowo jiyaaɓe ɓe. Te omo nana Allah tabaraka wa ta'ala wi, nde o haali ngol ɗo konngol kanko Seydina Muusa, Allah wi mo noon: fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Allah dandi Muusa e denndaangal bonɗi ɗi ɓe pewjannoo ɗum, te ɗaccu kadi: wa haqa bi ali fir'auna su'al adhab. Allah jippino on saanga e Fir'auna e konuuji muɗum ɓurɗum bondu e lepte. Ɗum noon, anne musidɗo am tedduɗo, wattu hakkille ɗiɗo konnguɗi tati: hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, walla la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, walla wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Ɗum ɗo henne ko ndeenka aduna ma, ko ndeenka laakhara ma, musidɗo ma, almuudo ma, Taha Dia.